Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Dum ko cubidu kono ko submungu fudungu dum non yo habru ko dum adi dum ko joni ku anake dimi holo ko hesdi hande e ndara majji handi gede kewdi tentay jayindeji men hol ngele hen gedelu gotel ngel burda teskade so wana le salku do maki ozalie tay ko hewbe ndendi got fo hebad ko Joko ada habranno e di journal quotidien son excellence sublime joɗnoy to ɓiɗum to suudu sardiyeji kono noon koko joƴƴini yaadi ɓimmum e nder dogogol ngenniwol ngol PS sappoygo AFP njoy rewmi nayo enquête wi ko jejjidde ay Macky 2012 le quotidien habri men Macky watti yogey APR naaɓe e yogey fiyanoɓe nokkuje ɓennuɗi toro benno biwtonanodu togogol mum proportionnel des suppléants mineni wadi saisir conseil constitutionnel e widi las hay yewi wadi recours ngenniwol mum des titulaires ko don vox arena adori ar Sénégal be njadaneyi bonnow démocratie ha e widi tribune kebe yaltinbi benno e yewi ala hen jogido dogogol potgol jabede e widi las wallu wi ko yongol bennongol riwti womu hen kal wadi rokuraji tati tribune habrimen gomso bob wadi didi vox inri dum tobbo rokuraji di sudu quotidien wi ko sans batundidu no wawi adude leydindi hareji kumbida ko walfo quotidien jertini ko sirani de tadi yewi ko noddi te meddi didi ujuneri neddo place de la nation kono e widi vox jogori ki wontudi ngare min ngar mi famani iso wana ko zekar ma arton mem nyalowmu got fof ni yidi wonde kono wonno bi dum ko holben so wana Boubacar Biaye e Mamadou Sall be hujjukinantoɓe mumen ko nendey maître Antoine Mbeng wikebe mbadani deli gadonowo nyaawowo jagudebe habaramo non Mamadou Sall yaltata ko nawgase go juin Boubacar Biaye non ma yirdi mum siftoro Sonko alhaali Adji Sarr mbo libération rutuni téléphone mbo haldanno e Sidi Ahmed Mbaye jammo 30 février 2021 décembre 2020 et janvier février 2021 ko hundinde hujjikinantoɓe Sonko jirno labbine kono ko parquet lulndidu te tengtuni ko didi be meeda suudi seklagal mumen kono les échos ngojum mum e nder lewru woturu tatu mbarama Tiwawon Pol keccangitan wono cukulel barengel sekel mum pour nyamandi ujunnaji didi e temennayi e ballal neni mum noddi gendarmeɓe Macky anen ko jom njudumi kono an wonto jimi ada fewndana Mariam kotoni mum ko jodi debbo ko nobbaɗo to nenda ɗum e observateur mbolaswi wadi lancé puɗɗogol golleji usine de dessalement eau de mer to Mamel ha e widi le soleil ɗum ko jabbuwol technologie namnanogol ummiɗu hesɗu tindi cuuɗi cafrirɗi caggal Kaolack Linguère Tiwawon e widi le soleil aduni capanɗu tatu ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe fannuyankoɓe cellal hakkude gollowo Europe Afrique Amérique Océanie kono goto hen kala gaddudu feeri mum kesdetinogol cellal Sénégal tengti noon cuuɗi dendaɗiɗi eyi waɗi activé IGE e widi observateur fuɗɗima loskoji mum yanti hen sage-femme e aide infirmière jaganoɓeɓe Awa Jobbo e Kumba Mbodji jeddi ko tumako fonnoɓe rendi on unité de néonatologie elle mbaɗama déféré hanki parquet mbo Thiès kebi retour parquet libération wiyentin procureur uduti hen information judiciaire ayso hono mumen nena mballo ɗumen cellal afungalu kono simmi no nyewnu ko mbiɗa koko Dakar Times habri ko hanki e mawninugol ñalowmu adunu yankejo haɓadi simmi listab yiɗi ko yo
artu yeyedey pitikaji kulal kadnongal simade rendu yo sini sabi OMS jertuni eno waro million ngaji jeetata kalu hitandi e widi OMS teki rondi ko industrie taba jandindu temedde jeegom million lekki temedde didi ujuneri hectare basal nawgase didi milliard ton ndiyam ene wonde émission capandi jeetati e nay million de tonnes kodo kalidu ba no mbedu wasiyo ena wada henyeri no geres wadatni parabrise auto tesa mai adema wirnedi ko mai yalto hala dum non mi hadudo mi siftonoro jomum olie wutu leso hoy noto inde radio télévision fulbe international mi salmoni mi juri ko docteur Dibisow rokato mon odo revue de presse chaforo médecine traditionnelle ko nendey fibrom kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankado ngoragu chatirado befungu kala nyewu njetingu dum ma safru dum e balal jomu docteur Dibisow non jodi ko kidira zero antenne tigo o sahanon no tawe Mauritanie wonandi jiddu jokundirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma jagal 223 70 85 72 47 bandira njehe kellon